Banndiraaɓe sehilaaɓe, bisimillahi, wattaqullahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadun wa sallim. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo e juulde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Min njooɗiima jonde aadi, ko jonde gilli, jonde ceylaagal, jonde faadaare, sere ma banda, ko jonde nde min ngamti jooɗaade, kono min cabti jooɗaade gila hanki tawi hannde araani. Holi hannde gorko pullo jooɗanaaɗo jonde ari sere ma banda ne yewte ko mbaalu wuro mbaɗoodi ladde ñangiri paɗoori jamɗe jam ñalla waala. Ko taani yiɗi añcaani, ñammani tuunaani, waabi waabtaani, rokki teetaani, jalni woynaani, jamɗe taƴoori jamɗe jam ñalla waala, keccel ɓuraa duuɓi foodi fayida. Ko Ba Mamoudou Ama Siley, beleeɓe garmi a waase ñaage ñaaje moole tan ñingiri paɗoori jamɗe jam ñalla waala, puccu mboɗo ɗum waasaani ñalaande. O gorko pullo min jooɗani jonde ari sere ma banda, mbiɗen jewta ɗo e nayi aaten indi pullo. Ene huccondiri e mon e nannge daaɗe kolli ɗine heedan noon e yeewtere nde ko musidɓe mon sehilaaɓe mon renndaaɓe nguurndam aduna mi Dia Oumar Samba Abdoulaye Isiya Madina Kolel Pullo Ba. Ene nannganimi pistol e erde mo nanata ko denɗam jaaɗiɗam o Ba Jalagi Samba Jalagi to e nayi tumbo du sembe son sehil baabi noddeteeɗo Mama Labbo. Guitare électrique de basse, nombre de gobel o ena ko demi ñam sehil amen jaaɗiɗo amen denndaɗo nguurndam aduna Ba Abdou Oumar Boulo Samba to e nayi pummi haala jooɗo jooɗo jooɗo. Mbiɗen tawde e bara durwa amen o jaguma fama dumil daali fari may sengo no bulo balari tan coori mayɓe maccuɗo mo laɓi kanŋe juuɗaali kaali Diallo Hammadi Aali noddeteeɗo Silba Diallo. To e nayi ndi maago tumde gaale minen jooɗodi ɗo ena hannde ɓeeɗo worɓe pul en bonnani pulaagu ɗo ena e aaten geɗe. Jonde ari sere ma banda nde ne jooɗa le 7 janvier l'an 2020, min jooɗi jonde ari sere ma banda. Seydi Ba joomiraaɗo subhanahu wa taala bawɗo tagi 124000 annabi o taga noon Hammadu bun Abdullahi bun Abdul Muɗallabi sallallahu alayhi wa sallam pullo Ba. Min tawdima ɗo e nayi mawniraaɓe ma e miñiraaɓe maɗa e lawɓe ma e dagganaaɓe ma ɓe tawruɗa yumma e ba ma Seydi Ba. Nde won noon bani Adama manetaake, yennetaake, koko sifate tan no golle mum ɗe ene njalli, hersintaako e haalde jolle, jolle pulaagu Seydi Ba. Ko gooto e taaniraaɓe Yalla ɗi jaaje manngal Saadiga Sane Boɗowal ma kama sownaaji ɓoftol sawa haa ko mo bonnaani pulaagu Ba Amadou Mumta Bamane jooni ene tawtoraade sere ma banda pullo Ba. E Ba Siley Mumta Bama bele heɓe garmi e waase ñaage ñaaje mo le tan ñangiri paɗoori jamɗe jamne Allah waala kutu muro ɗum waasane ñalaande albarka hiraande ngaari biyetiiɗi golo. Hey! Pullo Ba. Ɓe mbi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi hedduye bisimilla me aaten ngenndi fulɓe. Bisimilla amen e jonde ari sere ma bando bele heɓe garmi e waase ñaage ñaaje mo le tan ñangiri paɗoori jamɗe jamne Allah waala. Anndi Diallo Hammadi Ali tawi won ko mutum tumle waawi dannge so mi yooliima. A wonde. Yaaki Allah dali. Kala e sahaa mbiɗa haalda e Ba Mamoudou Ama Siley bele ɓe garni a waase ñaage ñaaje mo le tan ñangiri paɗoori jamɗe jamne Allah waala. O wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminiima kala e sahaa. E ɗo nde Ba Adama Moussa teddinaama e jonde ari sere ma bando ɗo min njahata e cuuɗa mbiru Faas bando ɗo. E ɗo nde Dia Hammadi Yero weltinaama e jonde ari sere ma bando teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Amadou Mumta Bama Amadou Ami fende Ami suuɗaade yo maldu mono maldino adineeɓe. Ya pullo tiggo labba Samba Bambaɗo Demba Jalliŋeere. Tan ɓirdugal iri ndargal baɗɗi mali sey malaɗo soodi ma joogi malano jarɗa pullo Ba. E Ba Belal Yaya Samba Mboɗeeri Siide Jala ñawda ñalaade pullo mo waalata ɗo nayi mbaalaani. Albarka 10 000 ugo 10000 salama ko name o gorko pullo Ba. Hey, pullo Ba. A nani? E won Abdoulaye Samba ne tawtoraari sere ma bando weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Amadou Yaya Samba teddinaama e jonde ari sere ma bando kala e sahaa. E won Ama Samba teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Samba Yaya weltinaama e bannde. E ɗum e won Siley Samba teddiniraama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E Ba Siley Yaya weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Siley Munta Bama weltinaama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E Ba Yaya Munta weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Amadou Abou Moussa Pullo mo naatiraani batu bannge yaltidaani ummaango ne tawtora bando albarka dokke nayi jamma hanki. E Ba Abou Amadou ne tawtora bando weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Saydou Amadou teddinaama e jonde jooɗaande nde weltinaama e jonde bando he kala e sahaa. E Ba Siley Amadou Siley teddiniraama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E Ba Amadou Ibra weltinaama. Dia Amadou Ibra weltinaama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E Ba Fati Ama Siley Billal Birama Diine Reɓe ngosataake ngaari ngelaba seya kollal Musala Tala yaɓa jaaruji naaɗo. E Ba Aysata Amadou Siley weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa min njahata e première phase bando ɗo. E Ba Aminata Amadou Siley weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Mariama Amadou. E Ba Aysata Munta Bama teddiniraama e jonde resre ma bando weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Umu Yaya Samba weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Lalla Munta o yejjitaani me jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E ɗo nde Ba Bama Munta weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Fati Abou Moussa teddinaama e jonde resre ma bando teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Welende Yaya Samba weltinaama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E ɗo nde Ba Aminata Yaya weltinaama e jonde resre ma bando teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E Ba Mariama Yaya ko banndiraaɓe rewɓe tedduɓe renndaaɓe nguurndam aduna ceema daali welma. Hay gooto mo hoddita naggeraaɗo ɗo ɗum ene bannge nano. E Dia Fati Samba teddinaama e jonde resre ma bando e kala e sahaa. Binta Fati Ñokkan. E ɗo nde Binta Fati Ñokkan teddinaama e jonde resre ma bando kala e sahaa. E Dia Aminata Mamadou Bilal e Birama Diine Reɓe ngosataake ngaari teddinaama e bando e kala e sahaa. E ɗo nde Dia Kajjata Yero teddinaama e jonde resre ma bando e kala e sahaa weltinaama e bando. E ɗo nde Sow Kumba Ɗaha teddinaama e jonde resre ma bando weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. Oɗo pulaagu ne jooɗi ne tawtoraade resre ma bando. E ɗo nde Ba Fati Jibi Billal Birama Diine Reɓe ngosataake ngaari teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. Ba Mamoudou Ama Siley Pulo Ba. Ani tikka tuuba ne waɗɗo min ko lo ñangiri paɗɗori jamde jam ñalla wala wawi waɗi golle ni lamɗo subhanahu wa taala Ba Mamoudou Ama Siley Pulo Ba. Bonda ma nani an e denndaangal yimɓe ma e yimɓe maɗa e yaadiɓe maɗa e sehilaaɓe ma. O wi Dia Oumar Samba mbi mo min am départ banɗo min weeɗima gay ɗiɗi e curoji caagoji ɗi ɗoori ñaale ñaamoji sama Ba Mamoudou Ama Siley Pulo Ba. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi aaten baramu hiraande ngaari e biyeteeɗi golo en. Ba Mamoudou Ama Siley fawi heen dokkal ngaari sooye bani bille e koyno jamali luuke piɗɗori kine kettiri gallaaɗi joorɗe. Ba Amadou Abou Moussa Dia wi Dia Oumar Samba mbi mo mi na wallahi ha fa haɗani ɗon so ngaari ene dawa ɗo wallahi ndimaagu aten ngaari ndi yewata. O rokki kam ngaari e biyeteeɗi Diané en baɗi bille ko eno jamani ɗum keefini ɗo ɗi kene kecciri gallaɗi jooɗi ndi Allah jooɗi. Hey! Nan Pullo Ba. Eɗen kalda e banndiraaɓe rewɓe hanɓe en bonnani pulaagu ɓe. Ala timmi. Haaldande ɗo. Bisimilla labbo, immo dar haaldande ɗo. Ba Mamoudou Amadou Siley ko an e denndaangal yiɗɓe maɗa, yimɓe maɗa, yaadiɓe ma, sehilaaɓe ma, e banndiraaɓe maɗa rewɓe. Sidi Ba. Ba Aissata Amadou. Eɗen kalda e Ba Aissata Amadou Billal Ibrahima Diine rewɓe gosataake ngaari Jala Sidi e ñaage ñawda ñalaaɗe 100 debbo pulo kano mo bonnani pulaago o. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi Aten. Bisimilla amen ɗo min yewtata pulaago jooni o Ba Mamoudou Amadou Siley ɗo. Min mbaɗi dammare e bande o 87 dogata. So Saydou Silirel cagarajo mo saɗani kaake o, o wi Dia Oumar Samba pis Hollande nani. Nawana ɗum enen sukaaɓe rewɓe ñeñɓe ɓe Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari. Eɗen kalda e Ba Aissata Mounta Bama, Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari. Ngela mo seya kollal Moussa Talla yabba jaarude naaɗo. O wi Dia Oumar Samba tawini Ba Amadou Mounta Bama e Ba Siley Mounta Bama bele ɓe garñe wase ñaage ñaaƴe mole tan e Ba Mamoudou Amadou Siley. Bele ɓe garñe wase ñaage ñaaƴe mole tan e paɗori jamde jamde Allah wala Ba Amadou Abou Moussa dokki kam nayi. Ɓe mbarani kam nayi worɓe fulɓe ngoni fedel kamɓe ɓe laato ɓure. Eɗen kalda e Ba Oumou Yaya Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari Jalla Sidi e ñaage ñawda ñalaaɗe debbo pulo kano mo bonnani pulaago. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam so neɗɗo darima e hoore na yiida e gaynaako. Kono kaɗam ɗo wallahi ɗo jambani cippo o. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam. O wi pis Hollande nani nawana ɗum sukaaɓe rewɓe ñeñɓe ɓe. Albarka Ba. Ba Lalla Mounta. Eɗen kalda e Ba Lalla Mounta Bama Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari. Ngela mo seya kollal Moussa Talla yabba jaarude naaɗo wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam. Wallahi mi salminima kala e saha. Rewɓe fulɓe hanɓe bonnani pulaagu ɗo jewtani Ba Mamoudou Amadou Siley ɗo. O wi tamaman jonde pulaagu jooɗi nde ɓiɗo o e gaynaako. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam pis Hollande nani debbo pulo kano o bonnani pulaagu. Eɗen kalda e Ba Bama Mounta, banndiraaɓe rewɓe hanɓe en bonnani pulaagu ɓe jalla bone rewani en ɓe wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam. Allah hawratini en ɗo e nayi ndimaagu Aten a naati Aten mbi mo mi goonga. Kadi wallahi ko bela Ba Amadou Mounta Bama gooto aynaaɓe sohonaaɓe ɓe bonnani pulaagu. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam, o mi rokku ma pis Hollande. Inchallahu 2020 ha 2030 Oumar Samba sodata ɓurɗo rewɓe ma ɓurɗo rewɓe ma. Hey! Seydi Ba. Yo jom. Ba Aminata Amadou Siley Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari ngela ba seya kollal Moussa Talla yabba jaarude naaɗo. Debbo pulo kano mo bonnani pulaagu wi Dia Oumar Samba mi salminima. O salmini denndaangal pulaagu jooɗi ɗo ene ɓiɗo o e gaynaako. So mi jooɗi mbiɗa yiyata Ba Mamoudou Amadou Siley e sehilaaɓe mum e mawniraaɓe mum e denɗiraaɓe e banndiraaɓe rewɓe. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam wi pis Hollande nani wallahi wona fiɗɗe seeko. Wona sukune wakande. Sa rokkama wutte a waɗi ɗum ene ngam la wutte wona timmani ngam wuttude ene Diallo Hamady Aly. Eɗen kalda e Ba Faty Abou Moussa Billal Birama Diine rewɓe gosataake ngaari. Diallo Hamady Aly sa majjide yo pulaagu Aten hojjuma. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi nam o wi pis Hollande nani. Rewɓe fulɓe hande bonnani pulaagu. E sukaaɓe rewɓe de kolani mbukkani mbay sa en. Sukaaɓe rewɓe, banndiraaɓe rewɓe tedduɓe, renndaaɓe nguurndam aduna ɓe mbi Dia Oumar Samba 7000 ugoye woni 7000 mbuɗo hakkunde ɓirawo e gaynaako. Seen ko kaalis. Kala e e saha mbiɗa haalda e ceerno mbo heege sewnaani jamde taƴoori jamde jam ñalla waal. Ba Siley Munta Bama Uy Dia Umar Sama mbimomi naam. To banndiraaɓe rewɓe kaali haalduɓe konngol mumen ɗo mbimomi ñalaande. O wi 1000 uguye woni 1000 mbuuɗu hakkunde biro o e gaynaako Madina banndiraaɓe ko belti. Bele e ɓe garñi e waase Ba Amadou Abou Moussa. So banndo en immiima ɗo bele e ɓe garñi e waase ñaage ñaaje mo leeto ñangiri paɗoori jamde jam ñalla waala. Ñangiri paɗoori jamde jam ñalla waala. Ba so Amadou Abou Ali Kande Amadou Hamoudou Debbo so Ali Albert nene Gurel Haaji mi haalana pulaagu. Toujours eɗen kaalda e Ba Belal Yaya, o wi Dia Oumar Samba mbi mo mina wallahi mi salminiima kala e saha. To min jooɗi jonde ari sere ma banda mbiɗen njaha e ɓuram yeru faas banda mbiɗen njaha to bele heɓe garñi e waase. Ba Mamoudou Ama Siley jonde ari sere ma banda ɗo ene e Asen Ngenndi Fulɓe. O wi Dia Oumar Samba ɗo gayɗi dokkiraaɗo. Banndiraaɓe rewɓe ene walla en dokki Dia Oumar Samba wallahi ollandaaji haa mbaɗi joore ɗo. 10000 ko ɓoggol gayɗi. Bele ɓe garñi e waase Ba Belal Yaya. Bele ɓe garñi e waase ñaage ñaaja mo le tan. Ba Mamoudou Ama Siley mi ari ɗo ene li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Uɗi Mata almami gorko mo bonnani Aten Ngenndi Fulɓe bonnani e leydi wallahi ɗum e Italie. Seydi Ba wuurde aduna bonani maayde aduna bonani bone aduna ko waasa ñalaande barki mum ene ene ñalaande soodde. Sabu Allah bonani e moɗon, bonani e koye moɗon, bonani jikkinama kala ene ñaagotooɓe. Kala e saha mbiɗa haalda e Ba Amadou Mounta Ba ma o wi Dia Oumar Samba mbi momi naam sowanaajo Ba. O wi Dia Oumar Samba min salminiima kala e saha o salmini denndaangal jonde jooɗinde nde. O wi Dia Oumar Samba bisimilla men ndimaagu heɓi e bisimilla am ɗo tawi Aten Ngenndi Fulɓe. Bisimilla men ɗo ene e galleeji baabiraaɓe maɓɓe, bisimilla men e galleeji kaayiraaɓe maɓɓe. O wi wallahi Dia Oumar Samba mi udditinno magasin cuuɗooji caagooji diwnooji ñaale ñaamooji saamaama Ba Amadou Mounta Ba ma. Albarka ñande ndimaagu ɓulli baaba ngol tawira Diallo Ibra Abou Birom e Diallo Hamma Jibril Wullo Diallo Jeri Cali Waali Jambare Sawa Laamu Demba Diallo Ibra Samba Hawa. Albarka subaka gooto, albarka ɗiɗi ɗi nayi weeɓi koye haala weeɓaani e balle Ba Amadou Mounta Ba ma albarka e Nouakchott. Albarka e ɗo e nayi Aten Ngenndi Fulɓe, albarka hitaande ngaari e beetiri golo. O wi wallahi Dia Oumar Samba kadi wallahi o udditana en wallahi magasin bagiiji bele e ɓe garmi e waasa e ñaage e ñaaje moole danda. O wi Dia Oumar Samba signature banndiraaɓe rewɓe ɓe 2000 ugo e 2000 mbuuɗu hakkunde ɓire o e gaynaako. Maam innde makko Abba Abdoulaye to Jogo. Eɗen kaalda e won Abdoulaye Samba. O wi Dia Oumar Samba mbi momi naam wallahi mi salminiima kala e saha o salmini denndaangal jonde nde. To jewtani bele ɓe garmi e waasa ñaage ñaaje mo le danda Ba Mamoudou Ama Siley ɗo. Kay toon mi ɗum e bandira e rema tawtoraaɓe ari sere ma banda o. Kala e saha mbiɗa haalda e Ba Mamoudou Amadou bele ɓe garmi e waasa jom bonnaani jonga bonnaani hoore bonnaani renda bonnaani ñaajo wi Dia Oumar Samba mi salminiima Ba. O wi Dia Oumar Samba mbi momi naam bisimilla am ɗo e nayi ndimaagu Aten Ngenndi Fulɓe. Bisimilla am ɗo e nayi galleeji baabiraaɓe maɓɓe. O wi Dia Oumar Samba denndaangal jonde pulaagu jooɗinde e ɓiro o e gaynaako. Mbo haali innde mum e banda e mbo haalaani innde mum ari sere ma banda. O wi Dia Oumar Samba signature banndiraaɓe rewɓe ɓe 3000 uguya. Woni 3000 hakkunde ɓiro o e gaynaako. Bele ɓe garmi e waase Ba Mamoudou Ama Siley en ngari ɗo ena heɓi Demba e Gala Demba heɓi laami heɓi yaaɓe Gala laami Gala yaaɓarɗo bonnaani lawa ko jarɗo caɓilam cokkode ngaan saɗi ko sara ko ɗon ma gam. Dia Mamadou Alassane nodditeeɗo arɗo e Diallo Ousmane Mama Samba nodditeeɗo Ousmane nene ñande ndimaagu Belel Gawde Waala. Toujours enen kaalda e Ba Belal Yaya, o wi Dia Oumar Samba mbi mon na wallahi mi salminiima kala e saha o salmini denndaangal batu pulaagu o. E ɗum ne wallahi denɗiraaɗo tedduɗo denndaɗo gurdam aduna o Ba Mamoudou Amadou Siley bele ɓe garmi e waase pulo mo naatiraani ballo bannge yaltitaani e Pulo Ba. miñiraaɗo tedduɗo denɗaaɗo nguurndam aduna, o yaw meeɗaani ɓilaade hakkunde maɓɓe hay sahaa Allah gooto. E doyde Ba Mamoudou Amadou Siley jooɗanaaɗo jonde ari sere ma banda tamaman jonde pulaagu jooɗiinde nde biro way gaynaagu. Innde maɓɓe e jettode maɓɓe ñaama kaayitol min ɗum e woni 1000 mbuuɗu hakkunde biro o e gaynaagu. Ba Mamoudou Amadou Siley banda ma nani Pulo Ba, albarka ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo jinnaaɓe. Nde Allah addi min ɗo e nayi aaten ngenndi fulɓe, mawɓe fulɓe ɓe mbi Dia Oumar Samba bisimilla ma ɗo e nayi aaten. Mawɓe rewɓe fulɓe mbi Dia Oumar Samba bisimilla ma ɗo e nayi aaten. Sabu Diallo Hammadi Aali Allah holli en ɗo e nayi wallay kawɗe nalaaɗe kawɗe kadi nayi ɗo e nayi ndimaagu aaten. Ɗo tawɗen jeeɗiɗo naggo ene ndaari ɗo e nayi Bela Ba Amadou Kounta Bama Baraɗi wallay. Hey, Pulo Ba, a nani mbaaw ko haala. Toujours ene kalda e Ba Mamoudou Amadou Siley, o wi Dia Oumar Samba mbi momi na wallay mi salminiima kala e saha Pulo Ba. O wi Dia Oumar Samba ɗo min dogata e Pulo am yeeɗu Faas Banda ɗo e Dowle wallay giƴiraaɓe e denɗiraaɓe. E donde Ba Yaya Mounta Bama weltinaama e jonde ari sere ma banda teddinaama e jonde jooɗa. Ba Amadou Oumar. Ba Amadou Oumar. E donde Ba Amadou Oumar weltiniraama e jonde ari sere ma banda kala e saha. E donde Ba Yero Samba teddiniraama e jonde ari sere ma banda weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. E Diallo Samba Abou Samba Gesel Mara Dankel Samba Rajo Samba Sonia Gasani Ñaaya Laggan. Dia Aliou Abou. E donde Dia Aliou Abou teddiniraama e jonde ari sere ma banda weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. Dia Mamoudou Amadou weltinaama e jonde ari sere ma banda o kala e saha. O wi Dia Oumar Samba mbi momi na 1000 francs CFA hakkunde biro o e gaynaako mo andina bandiraɓe. An bele heɓe gar ñeewa se ñaage ñaaƴo mo leddata Ba Amadou, bele heɓe gar ñeewa se Ba Mamoudou Abou, bele heɓe gar ñeewa se ñaage ñaaƴo mo leddata. Ɗo ko ñande ndimaagu wiyetee Fulku Mbayla Ba Jibril Ibrahima Saydou Harouna Demba Dawdo Ba Jibril. Fulku Mbayla wonno. Adama Moussa e Ɓoggol Gay. Adama Moussa. Adama Moussa. Adama Moussa. Yettete. Kala e saha enen kalda e Ba Adama Moussa wi Dia Oumar Samba mbi momina. Mi salminiima kala e saha ko jewten bele ɓe gar ñeewa se Ba Mamoudou Amadou Siley jonde ari sere ma banda. Ɓe ndokki kam gay ɗiɗi e bani wille ko wayno jamani luke piɗi ɗo. 4000 lugoye wallay ko Ɓoggol Gay ɗi bele ɓe gar ñeewa se ñaage ñaaƴo mo leddata. Ñangi paɗori jamde jam ñalla waala. Toujours enen kalda e Dia Siley Abou arɗo ɓi arannaajo mo arannaaɓe njeddaani konngol maamu. O wi Dia Oumar Samba mbi momina mi salminiima kala e saha o salmini denndaangal jonde juuɗe nder. O wi Dia Oumar Samba bisimilla men ɗo e nayi aaten ngenndi fulɓe. O wi wallahi kala subaka Allah ɓe coynotono Dia Oumar Samba ɗo e nayi aaten ngenndi fulɓe. Kadi kala kikiɗa ɓe jiɗi yiɗi Dia Oumar Samba. Ba Mamoudou Ama Siley jooɗanaaɗo jonde ari sere ma banda pulo mo bonnaani jolngo bonnaani o. Bonnaani rendo bonnaani ñaajo. Ba Amadou Mounta Bama gooto aynaaɓe cowanaaɓe o bonnaani pulaagu pulo ba. O wi Dia Oumar Samba denndaangal jonde pulaagu jooɗiinde nde ɓiroowo e gaynaako. Hay gooto faltaaki ari sere ma banda denndaangal ɓiroowo e daajo. Kayitol 1000 lugoye woni 1000 mbuuɗu bonnina banndiraaɓe ko beltiiɗo. Albarka ñalaande. Albarka worɓe heɓɓi Demba, albarka sowanaaɓe. Diallo Abou Demba. Diallo Abou. Diallo Abou Demba. Toujours enen kalda e Diallo Abou Demba. Jalli jeeri cali waali jambare sawa laamu Demba jalli mbege mbewla mbaaje bonna ko on nelantaake. O wi Dia Oumar Samba 1000 lugoye woni 10000 hakkunde ɓiroowo e gaynaako mo andina banndiraaɓe ko beltiiɗo. Ba Oumar Mamoudou. Toujours enen kalda e Ba Oumar Mamoudou. Bele heɓe gar ñeewa se ñaage ñaaƴo mo leddata mi yiɗi paɗori jamde jam ñalla waala. O wi Dia Oumar Samba mbi momina mi salminiima kala e saha. Ay toujours enen kalda. Balda e Ba Yaya Munta Bama. O wi Dia Oumar Samba mbi mo mi na mi salminiima kala e saha. O wi Dia Oumar Samba e dow nde giɗiraaɓe, sehilaaɓe, renndaaɓe, nguurndam aduna kala e saha ɓe bonnaani pulaagu. Ba Mamoudou Amadou teddiniraama e jonde ari sariya ma banda muɗum. Dia Ba Mamoudou Amadou Boubou. Dia Mamoudou Amadou Boubou teddinaama e jonde ari sariya ma banda o kala e saha. Diallo Samba Abou e Ba Amadou Oumar Doudou weltinaama e banda e kala e saha. E donde Ba Yero Samba o yejjitaani men e jonde ari sariya ma banda o kala e saha. E Dia Ali Abou on ko giɗo ko jaadiɗo denndaɗo nguurndam aduna kala e saha. Inɗe maɓɓe e jettode maɓɓe wallahi ene ñaama senke sa ugu ene wonde e weltaare albarka e ñalaade. Dia Mamadou Alassane noddeteeɗo Mamma Ndey nooto wi Dia Oumar Samba mi salminiima kala e saha. O wi kaacol min uggoy hakkunde ɓirowo e gaynaako no njeyaten beleeɓe garñe wase Ba Mamoudou Amadou Siley. Pullo mo naatiraani batu bannge yaltidaani e umaango. Ɗo noddi jontaare joom sakara siri gumɗin jamdi taƴori jamde jamdi Allah wala Ba Mamma Samba Yero Bojel noddeteeɗo Mamma Kelen nooto. O gorko pullo bonnaani e leydi Sénégal, jogaade nayi tiiɗaani, siɗi ko jogoɗaa nayi mbaawa haaji ma. Mbaawa haaji ɓiɓɓe baaba ma en, mbaawa haaji ñama kala ene ñaagatoo. Albarka neldal wiige duuɓi tati we nder nayi haa galle baaba Madina Koolel. Ɗon jiɗmi e Ba Oumar Yero Bojel noddeteeɗo Oumar Kuje Siley, bele heɓe garñe e waase bonnaani États-Unis. Albarka 100 000 francs CFA, 20 000 mbuɗu weeɓi ko haala weeɓaani e balle. Albarka 20 000 mbuɗu gayna e leydi Mauritanie ɗo ɗo wiyetee Aten Ngenndi Fulɓe. Ba Mamoudou Amadou Siley banda ma nani Seydi Ba ko ane denndaangal yiɓɓe maɗa, yiɓɓe ma e sehilaaɓe ma pullo ba. Kala ko min koɗaani e banda he walla ko min kaalaani e banda he min mbaawa walla yahata e banda he ba. Toujours en kaalda e Ba Mamoudou Amadou Siley pullo mo naatiraani batu bannge yaltidaani e umaango. O wi Dia Oumar Samba mi salminiima kala e saha. O wi Dia Oumar Samba tamaman jonde pulaagu jooɗiinde nde ɓirowo e gaynaako mbo haali innde mum e banda he mbo haalaani innde mum. Dia Samba Hamid. Dia Samba Hamid. Ba. Dia Samba Hamid. Dia Samba Hamid weltinaama e jonde ari sariya ma bando teddinaama e jonde jooɗaande. Dia Amadou Samba. Dia Amadou Samba weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. Ba Abou Yero. E donde Ba Abou Yero teddiniraama e jonde ari sariya ma bando kala e saha. Eli Ceerno Samba. Eli Ceerno Samba. So Daouda Moussa. So Daouda Moussa. E donde So Daouda Moussa weltiniraama e jonde ari sariya ma bando teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. Ba Alassane Belal. Ba Alassane Belal. E donde Ba Alassane Belal o yejjitaani ɗum e jonde jooɗaande nde kala e saha. Ba Belal Boubou. Ba Belal Boubou. Ba Belal Boubou. Ba Belal Boubou teddinaama e jonde ari sariya ma bando weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. Diallo Mamadou Ousmane. Diallo Mamadou Ousmane. Ba? Diallo Mamadou Ousmane. Diallo Mamadou Ousmane. Mamadou Ousmane. Diallo Mamadou Ousmane teddinaama e jonde jooɗaande nde weltinaama e jonde ari sariya ma bando kala e saha. Giɗiraaɓe renndaaɓe nguurndam. Ɓe ko giɗiraaɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e saha, senke saha ugu e woni 500 mbuɗu hakkunde ɓirowo e gaynaako. Aissata Amadou waɗi 100. Aissata Amadou Siley waɗi 100. Eɗen kaalda e Ba Aissata Amadou Siley Bilali Birama Jeni rewɓe ngosataake ngaari o wi Dia Oumar Samba mi muminam. O wi min ugu e woni 1000 mbuɗu wallahi ko signature. Bilali Birama Jeni rewɓe ngosataake ngaari Diallo Sidé ñaage ñawda ñala. Toujours eɗen kaalda e Dia Hammadi Yero arɗo wi aranaajo ma aranaaɓe kon jeddaani konngol Mamoudou Dia Hammadi Yero wi Dia Oumar Samba mi salminiima kala e saha. O wi wallahi Dia Oumar Samba mo welti garangal am ɗo ene e galle he. Omo welti kadi garangal am ɗo ene e ndimaagu Aten. Goonga. O wi Dia Oumar Samba so limtaama juume. Kayitol 1000 mbuɗu hakkunde ɓirowo e gaynaako. So Oumar Samba bele ɓe garñe wase ñaage ñaaja mo le tan ngir paɗori jamde jam ñalla wala. O wi senke sa ugu e hakkunde ɓirowo e gaynaako haala ka heewani golle ɗe pamɗani Diallo Hammadi Aali. Dia. Kala e saha ɗen kalda Dia Alassane Samba wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminiima kala e saha. Ha? E donde Ba Abou Mamadou Yero Bojel teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. E Ba Saydou Amadou weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. O wi Dia Oumar Samba ko ɗo e leydi Mauritanie ngonɗen, mbimomi goonga. Kono wallahi ko CFA min ñaamata ɗo. Kayitol biye 1000 francs CFA woni 200 mbuɗu hakkunde ɓirowo e gaynaako wallina banndiraaɓe ko welti. Eɗen kaalda e Dia Abdoul Saïd, o wi Dia Oumar Samba mbi muminama wallahi mi salminima kala e saha Dia. To jewtani bele ɓe garñawa se Ba Mamoudou Amadou Siley, jamde taƴori, jamde, jamde Allah waala. Kajol 1000 ugoy, 1000 mbuɗo hakkunde ɓiro e gayna. Aduna e ñalaande Ba Mamoudou Amadou Siley. Wuurde aduna bonani fulo Ba, mayde aduna bonani bonenna ko rabi ñalaande a wasani ñalaande Seydi Ba. Kala e sambi ɗa alda e Diallo Aissata Samba Billali Birama Diine Debbe ngosatake ngaari Diallo Sidi e ñaage e ñawdo ñalaande. O wi Dia Oumar Samba mbi momina mi salminima ɗo min dogata e fulam yeru Fass Banda ɗo. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo ena e aten ngendi fulɓe. Bisimilla am ɗo jewtani ba ma bele ɓe garñewa se Ba Mamoudou Amadou Siley. Kayitol 1000 ugoy woni 1000 mbuɗo hakkunde ɓiro o e gaynako mo andira bandiraɓe ko beltiɗo. Aduna e ñalaande. Ay tutuɗen kalda e Ba Aissata Amadou Billal e Birama Diine Debbe ngosatake ngaari. O wi Dia Oumar Samba mbi momina mi salminima kala e saha. E ɗum e Ba Mamoudou Amadou Siley jewteteɗo o ko bandiraɗo gorko tedduɗo dendaɗo gurdam aduna kala e saha. O wi Dia Oumar Samba bisimilla me galle, bisimilla me aten. O wi wallahi Dia Oumar Samba kala komi waɗanaka ɗo woni tara komi tawani ɗo ene galle, kala ko tawaka ɗo ene galleji babiraɓe mon e tawetake galleji kewɗi. Wallahi ala ko jaranani ɓe Ba Mamoudou Amadou Siley ko bandiraɗo gorko tedduɗo dendaɗo gurdam aduna kala e saha. Kajol 1000 ugoy ene wonde e weltaɗo.